na bandiraabe jam waji min gido modon sakike modon bambaaji modon samba kujo non mido tawa mido joodi mido hodo wudde rewiteene biiri koole mido tata dum jeeydo biiri koole homo jeey biiri koole fulbe jammireteebe jallo kanyen ko denete biiri koole nanno batte bi pula Senegal biyeteede cierno Amadou Tidiane jallo o ana joodi leydi France kanko e Samba Kouthi ko jiide e kamin pamri dow golle bi pullo o leddi kam jawdi wiyeteendi Euro o wi kam Samba Kouthi mbimi nam o wi kam nangu Euro nyama o woni hoorejo bangal yewti pulaako pulaako yewti bangal Samba Kouthi yewtini pulaako kanye bangal fuu Amadou cierno Amadou Tidiane jallo albarka so mi hoti lima gaaji biidi koole fulbe heba yindam me biidi goto goto hono Tidiane amme Samba Idi Mariki Samba Tidiane soñanda fulbe heba baaw mi indininde ma e gaaji biidi koole hono Kesi Saidu Ali Man Hamadi Mamoudou Sana Ada Samba Faté onon mbiyata mo Kesi Ali Man Buso be woni buso be gollere cierno Amadou Tidiane jallo biidi koole anni pulla jall pulla mo hulay pulla mo haday pulla mo fenay pulla mo jinay pulla mo firtaali yaadi Allah coongendi yanke bata andal mako pulla tawdo nay cemdo nay jindo nay jidanaado nay durowo nay duranteedo nay nyaaga do nokkitire nay so nanga mo sori dowdi nay co pulla mbeara dum ko sen ite kol ciokki cierno Amadou Tidiane taw ki bammaado nagge da waayi tabere jogi nay eh cierno Amadou Tidiane jallo sa hokki bamaado euro ada waawi sabi dun gonata dun kebata eh cierno Amadou Tidiane jallo sa hokki bamaado chef ada waawi sa beedi ni bamaade andal mudu ada waawi jall albarka to dun yawti ma mbiya mi do jawta Alhassane Dialli Ba en mi do jawta pulo si alu seyni amara o pulo du pulo nyande yo